yo musibe teddube kamba be hettade o do ayaw bi redo lamten tv han ko minen dutti do herunde he no gandirdo ni ko min Mamadou Kandi burado andirede demba cilal walla lollirdo demba cilal liganto do do ayaw bi redo lamten tv ayaw fudadu ko minen garsi do han herunde he hoko men garsani ko fi kabaruji suudu lamordo alia suudu lamordo leydi sankolla de gannon de gandudon men badino lefol folowol goldo woni dimitte gongol han non minen jogi kodo teddudo on arsani tawrude men yewtere he ha bawen ha silon dimirade yewtere fi kabaruji ndudo suudu lamordo leydi sankolla e der leydi Guinée-Bissau he han ko nyangu biiren horebir e balde sappo he didi lewru biirendu silto enen do odo watto jaagaaje nay e ko jomaaji chapantari kikiide a men puddo yewterde on tuman ha keben ko paamen walla ko nanen hoko hen odo kodo noddaado kinima he digima hoko arsani yottinande do yewre he mudum fi ndudo suudu la mordo leydi sankolla heder leydi meden Guinée-Bissau tundu sankolla pala mi wede bismillah maada kodo teddudo an waawi en tawrde yewrere he yo assalamu alaykum yo no bimi on ni ko makko woni puldebbo beso o ko makko ari en do tawrude yewtere he I ko do woni folo ende debbo puldebbo walla rewbe he gidaado noddede kilima he digima no ara ha tawrere yewtere nde he der odo ayaawo fulbe fuladu wi'eredo lamten tv ko makko woni puldebbo beso o makko halanoyre en hono woni inne makko horo woni iwdi makko makkala a jaarama mi weltima buyi he arde norade ndudo noddano no bammi he maada sabu teddinde kongol amgol minoma jaara buyi wona seeɗa yo awa demba ra Mamadou Kandi ɓura andirede demba demba cilal awa mi weltima Mouradou moƴƴuru noon tigi yo ngal teddungal ngal gokkuɗa kam han nam mi arima norade kala he teddungal noon tigi awa Allah jarama a jarama ko am ɓura jarede am ɓura jarede eyyi joni enen ɗo he yesso ngal ɗo longoral mi faala jantoɗa yimɓe ɓe ko hombo woni an hono biireɗa horo woni iwdi maɗa awa yo awa min inde am de ko Binta Balde biremi min iwdi andi ko iwdi sankorlay sankorlay fuladu kanñamina leydi lamɓe leydi lamɓe noon tigi min mba am inde mum nde ko kendo wiire kendo buya kendo ɓuran jamme eyo on kendo ko ɓuran jamme woodi mbo en cifinoma folo ho wolde ɓuran jamme e jogui ɓiɓɓe kewɓe makko he goro tawaɗo he mabɓe o goro tawaɗo mabɓe wiire kendo eyo ko on woni baa yo eyo ta en boɗɗoyaki ɗumanin he ha joni han ano andi ɗo ɗo ko ɗimirore wadde nde ɗo yewtere fi kabaruji nduɗo suudu lamordo sankolla mi noddima ɓayri mino andi ano tawa e fewjude ngol lefol gidangol yaltinede ngol he nder nguɗo wayla nduɗo suudu lamordo sankolla ano tawa he pewjuɓe nden fewjore ha fi ngol ɗo lefol yaltine hono ɗum ardi he miijo maɗa ko noon tigile ha demba ɗo ko dental amin sankorlay woni musiɗɗo amin ko ɓiɗɗo amin sengo ɓiɗɗo mo hettiri min wiire ceerno Abdoulaye Mbaalo ko makko udiri ngal dental dental fuladu he leydi lamɓe sankorlay noon tigi ma o ceerno Abdoulaye ko mbo uditta ko onon cincidi dental ngal walla ko a liinda no a naatu
ko wala ko makko ran sincingal hole ko makko he wobbe an andi be mo sincidi dentangal be wala ko makko ran sincingal mon dentangal no minanere ne ko makko sincingal makko sincidi dentangal ko ha jogi ideya o bo bay mo jogi mabo miji mango mijo on smati mbo hani musidal gongal to Senegal woni Dakar mabbe ko rombe jodi non tigi woni musidal gongal to Dakar ngal naam ɓiɓɓe leydi Sankurlandi bo halni ɓe on sumati ɓen kalan tawi ko mo wiyo ko ha mijo ngo ini moƴƴi on sumati ɓe tawri mo koni ɓe gudiri ngal dental makko noon ko makko woni caabi dental ngal o ha ko makko miiji gudirgol ngal dental kawrintingol ɗuma familia o ha familia o heɓano wuɗɗondiri ay familia o buyi Allah yaw be dum enen kewi ha kono yimbe be fayda pi imajondiri ko eey wobbe be gannondira ha wobbe gannondiraane bay gonga be o me nanino do ho Ibrahim Jamme e jogino bibbe mi anda chapantaro e jelo rewbe chapande fawide bibbe chapande nayo e jenayo ha yo bibbe chapande jere rewbe chapantaro e dido rewbe chapantaro e jeraro wa min ko jeraro di e yo aw min mi do man tin ko an andi hoko helle be reni do fi mudo yo awa li kam tige da onon piu musidangal onon hegal dental walla e wodi be tawaka raw he dental le na musidangal wobbe hewbe be raw tawaka bay hewbe be raw marani fi dental ngal ha kono non kala hewbe mu en gandi e tawa he dental le hewbe non tawaka ha ay no bimi bawo ni ay no beydu ha minen kewi he demal sankorla ha he demal lando o dum kam wiidake ko no non kewi o ha hewi ko marani hewi ko marani hewi be non in dom gandi wobbe non natani raw wobbe non buy kala nati ko non woni be eyo ha do do jonno biidani ko seeda seeda yimbe be laamor dumati natir sani der ngal do dental ha keba hen hoko naftori ano andi hongo miijo cerno Ablaye jogino fi bolonda modon do ko wadi ha mo sincingango ano andi fi hodum hen mom mi manda ko non kalan mino sikki e ko mo wadire dum ko ha yimbe be gona hunde worere ha dumantin musidangal wudondira musidangal ha andondira ndira piyo musidangal kala ha bura musidde min gona hunde worere ha bayri kala do gomu warrani ko jokkere en dam wota ko dum torse ha ha sikki de ko dum don ha jokkere en dam bura andondirde men budondira men men bayrondirbe pudda yidude no wonir don ni dental do yimbe bayrondirbe yimbe be gandondira piu han gandondiri he dental he ha piu bayrondirbe yidude han jidi ta mo jida welti ha le mo jida yo ini welti ha ka no no mi ala ha welta de kadi jom en jogoro e yo e ha baben nar de seda he ngal do dental mudon sankolla ko buri ko cifino den foloro bawa he lefol badano gol ko an andi hen cikiri da hasilon bawara en beydirande hen sifade fi ndulu ndu sudu la mordu modon ha joni i wodi himbe gombe rom musibbe gombe rom bawo be sifade ha joni i jogi raw historia fi leydi amerika fi leydi modon fi sudu lamor du modon ko be wonta ben be ganduda cikirida bawara dum tinde ho en bawa noddude gore he mabbe ni bawen haldude he mudum e beydirana en ko en gandano kala he dum mudum non tigi ha aba i wodi gam folo umaru intom Umaru Sambel Koyo Umaru Balde Umaru Sambel Koyo Umaru Balde biddo ba Sambel Koyo jodiro do France Bordeaux on iwawe halude iwawe sifanade wodiron kalan cerno Ablaye Mbalo on kala into Dakar jodi on kala iwawe sifanade
e wodi kalan Boubacar Bedia on kala into France on kala wawi en sifanade eh e wodi kalan yere do jibi jibi balde naam to Guinea Bissau a on kan kalan iwawi en sifanade non tigi ha be ha awa be do nayo mo jogida tongode do e mudum tongode noddirel mudum bo cikkuda baweren e torade faabo ha wawa e beedirande dum do seeda to mo cikkuda hede do burdo do battare battama mo jogi tigi tigi do ko buri battade do no makko ko Umar Balde Umaro ha Umar Balde Umar Hoyo Umar Sambel ko yo ah okay ha. Okay en baawa mo noddude ha en baawa mo noddude ha baawa ya fanaal tinna kam hono e noddirel makko ngel ha non ha baabe mo noddude on to man to man tinna awa awada 00 ya fo seeda mi wada 00 ada 33 indicativo ya 0033 Ah, pronto, vai do cara, vai com a televisão grande, zoate. Ah, okay, okay. Awa. So non tan joni ha mi do mantina. Yeah. Yeah, for her. Awa. Had that in Hello. Hello. Eh, hona hen marfula jam nyalle. Jam tan. Ta nyalle. Jam tan gonda. Ha, jam tan men gone. Yeah. Hono kal dam min ido. Yeah. Bim Umar Balde. Ah, Umar Balde idi. Kan nyamela, Umar Sambel koyo. Eyo, eyo. Buru me ora ande no be Umar Hoyo. Ah, Umar Hoyo, ey, ey. Ala haji haja hoyo kande yo komin ga e Mamadou Kande burado andirede Demba Thilal e ko wodi do hande o ayawo meden fuladu bi redo Lanten TV e min do wondi he Binta Balde kendo pulde bobeso e ko makko ha joni han o kimmi tongode maade de dum wodi tongode noddirel maade ngel ha bawa men sifanade hoko ha silon he beydana men hen ko men gandano he derndu suudu lamordu sankolla yo cerno Umaru ko palno mami lamdade de wonno e badino juppudi folondi ko jimmami lamdade ha beydirana men wonno no goddum niya wiire mafano amen tim seeda he dowdi konkudi biyanodi walla jippinanodi he lefon folo wongol mi falano kumpiramen seeda hobe men no lamade sankolla ha he dandere han yahonde hobe men no lamade sankolla gilande ma on jamanu ha ay ko ni gella mamadu ajarama non tige bandira otito non tige salmini ma boy ei onon bura jare minima Allahu jiko jantu wanda insha Allah alhamdulillah minan hijab hanne alam enene do den kal fula do san kulla non tige ko fi mada ei ti don ben minima buri mina salmina binta yo mona mona nasi Allah jare di do kendo len dia mba kendo Nene mo do ye chafa non tige ah be sal minyo wono gidiro be minda no ko kan wadi sababu gon mi ya gon ha to be be gidiro be fama teda non tige ah wono nan rutron enyal ye to den tan lay non ye to den tan so kulla ma be nan ma be tan kulla bra wuje tamba wuje e gamba wuje non tige
Hobe medi lama de sankola ha hedandere han yahonende yo sankola ko yimbe jeerara laami sankola yimbe jeerara jamme laami sankola non tigi kono ta o wattu yimbe jamme futti horade lay wari eey wonno biddo nanga mo ko futti dari o yo Marko Abudu Buran ko mo yaano ko nokuru ko nunguro ro ile di kanya baki mbarso yaane waasani inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Sentrinte Ibrahim Jamme Mari. Na on sambel mbobirani do biddo bran jamme dimmo o ko on wire no sambel ko yona walla sambel ko ko wadi ko yako ora ko yona bo indira ona dum do fendira non tigi ko ko furo bo do indira sambel di ke di andu furo ben gabe ko ha eh to inde non tigi do ni ko bo do indira ha e dum an ko ala kini wa ma ami ta lam ni ha ko ko ai ko yo
iyo ko do pala no mi nande ha ko dum woni danejo iyo dum woni dum woni sambel danejo ona inde ne do fonda non tigi dum woni sambel danejo danejo e pula nande ci aro ko woni koyo ha ha Dumani sambel woni fami e jeelare ta fantare e de wodi jeme de pitalay ta pande jeeti e fari ta pande jeeti e lay dumani sambel ko yojo dumba ngi don ci ta sambel ko yo aha sambel ko yo ko lamina e ni no so dispunto 3.4 Ohori teme ke jemai eh tapan se jete tapari tapan de jete lai apo ni di hota apo na ngam ni di ko ara hoti ko ha tapo ke ni di ke naki e kon ni lamo ha ni lamo hoi lamo asura ya yo Menino sobre 91, 92, está com João Bernardo Vieira, menino. Olha o presidente Guilherme de Sá. Ei, em 1900 e... Em 1900 e... 91, 92. Ah. O Arthur Lamo, que é menino. Ei. Vendo na encontrei o nome de Carol Sangula. Ha lumoni bram jamme sambel ko yo jamba julle ango asoy kon ci da lamo da lamo ko dite bram jamme ko mo yi e tega bande ndiya non ta tega ah yo ko ninu lami ko he 92 on tuman sega totta lamu dum tim woni baybe gasiri fi lamu kanton ko don sega dum totta lamu dum Ire sini bali, mungkin aku bahas ini. Ei. Bahas ini kalau ala nubimu. Ei. Kalau jibiru bali, kalau ire, jibiru no? Mungkin itu sambil ko. Ei. Kalau koro amin. Eyo. Kalau koro amin, pokai toka lanu. Bahas ini kan dalam mungkin ini ala nubimu. Ei. Kalau jibiru, Kalau kita mau handle, baru handle. Kami adulai, adulai, kami punya di Korea. Ano, yang major sih se? Oh iya. Kopi terus. Benda mana? Ia harus sambil ke negara baru. Eh, oh. Bukan yang tuan macam kula. Okay. Ha. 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 Ha.
Okay. Binta bande pulde bobeso mi haali do wolde ko an woni debbo gidaado noddede he odo ayaawo biire do lamten TV. Kilima he digima fi jippinde do kabaruji walla so wona dum han fillaade fi jukkudi e der odo ayaawo lefol fologol banda dengol mi ma andi ko an miijino ha ngol jimol ngol jimol badangol don gol ko an miijino adduno den feere no ngol jimol wade he lefol he ko hoko addi ha cubida ngol jimol e jimobe hewbe fulbe inin kewi hew adna kono hoko sumnima ngol jimol badda dum gaga ngol lefol ga hoko sumnima ngol jimol non tigi demba jimongol golinin jogi ngol jogi hala luguka no lebirini pi fayda ibar sori he fi nguram aduna fi nguram aduna e fi musida ha no yimbe be gonira musida yimbe be no gonira ko sangi yimbe be jidondira non tigi ha bay tigi on nani tigi jimongol ha ngol inin jogi tigi significado ngol firsi ngol firi firi ko moti a ngol pirol bayna jimongol tigi minani ko haa ko haala ka ko jami jo o lebi ko ko dum minani nati ma be hakki nati mi hakki ko dum welnimi on so wambi mi a o ngol jimol tigi mi subanto dental amengal haa he on nyang he on mabadaado ko ngol non defal yalti ko de wonno be nani dum be nani ngol jimol be nani be ji e por sile mabbe de wala nare mabbe de be ji dum hene weltino be no weltinaado weltino be buino wona seeda ko kala nan do kala ji do video o hara be neltindira video ji di neltindire yaade deo familia he yimbe be familia o pi welti pi welti non tigi ha de dentalamen sankolangal pi welti ta pi idu o ha bay wonno ni goddo man dental he fayda do he ende le sumaye yo woni kala yimbe jodi ga sudu ha yo awa dum piu fayda woni dum ko bum ko yawno de wala vide o foto yi exactly ya yi foto de yimbe be piu gambi he ne pi gambi ha on smartin ko ni min da be wadi idea o on smartin be fi man din de yimbe be han yimbe be familia o woni gobe den tale be ha mi halni be piu be kala mi halni non jaba ha wono non mi on sammi toroi historia o historia ba amin baba ji ame mama ji ame mi toroyi dum woni Umar Balde Umar Balde boni derado o on sammi torimo historia o ha no wala historia o ba mi ala na historia o kono idea o ko mi wadi ko mi ala historia o ha min non tigi min non tigi he pe no do video o mi hebi hen jaruweji no fewi bindi kam jali kam sababu wiide dum men yo ho wolde mi andini dum men ko gandaano o sudu modon mi ami naalo bindo kono wona min min ko mi okkano mi liggo fewende
ɗi woodi ɗo iwri ɗo ɓendel tan moɗon ɗo ko ɓen poɗɗon jaarde buy a wona min noon tigi noon tigi ha ɗo yimɓe buy galalla ha yimɓe buy ganda ha ɓay wonoy ko ko mi toroyma mbaɗa ko mi haaldi e Oumarou fayda minen ɗiɗo ɓe goni on sa yogol baggol minen minen dor mbaɗa torkia idéa moni haalna kam ko woni historia o mi haalnimi pi on somaati mi paasima an sa an kala mbaɗɗa pi nono haal min bin minen pi min belto liggiɗa noon ligge moƴƴude miniawa ɗum ɗon minen beltanima ɗum muradu moƴƴude minen du'anoma buy ma yimɓe pi belti ligge ɗe no ligguiɗa he o mao weyi ha video o eyi ha famille o pi welti ja famille o pi weltino ɗum mi ala ha noon tiguile eyo ha silon duttano ɗum hewre he binta bande e babaji moɗon he imin woodi raw keddiɓe ono ɓiɓɓe Burama Jammeh en ɓendi e woodi keddiɓe eyi ha e ɓiɓɓe Burama Jammeh ɓe woodi raw goro keddiɗo hono on wiire ko worɓe ɓe ho ko rewɓe nana ko rewɓe ɓe rewɓe ɓe tiyam jaare ha numo jaare numo jaare ha jaare numo ha jaare numo tiyam oni wuuri ha mo wuuri raw jaare numo mon guine walla mon ga na mon toro Africa ha mon to Kolda ah Kolda Senegal Senegal e wiire mi anda ko ko weli ngarana o ko honi ha simi juumani ham ha wami ko saare wiire ne weli ngara ɓiɓɓe makko ɓe e tawa hen ɗe nare ɗe mbaɗɗen ɗon ɓiɓɓe makko ɓe e tawaka ɗo ɓiɓɓe Burama Jammeh ɓe ha e goro tawaka ɗon na bi ammini ɓe ko ɓiɓɓe on o jaari mi anda numo jaari numo ha ɓiɓɓe makko e tawa ɗo he ɗen nare ɗe mbaɗɗen ɗo he lefol folowo ngol walla ala he o makko simi juumani taniraɓe makko kala tawaka hen o ko na ko ti ko oni wiire ko subriñoɓe makko ran he ɗumantin baɗiraɓe makko he ɗumantin ko ɗum tan baɗiraɓe makko ran gon ɗon aedi ha ɗumantin tiya subriñaɓe subriñuɓe ran gon ɗon ha ɓay makko on simi juumano hande makko mbo way mbo heɓano de mo jibinaɗon aedi mo heɓano allah faaba noppi mo jiidi simi juumani han simi juumani hande ɗum sikkude ha mo makko mbo allah alqurana mbo jiiɗimini ha ko makko he basambel koyo ka en giwde maɓɓe giwde yaare numo sambel numo maɓɓe giwdedemma numo yo simi juumani ham noon tigi kono noon ɓay e woodi ɗumɓe annduɓe stowa haale eyo nani ɗo nane he oɗo hono wiire Oumarou Bande imin sifano en fi nene dental ngal ɗo homo mbaɗɗon honno nene dental ngal ni nene dental ngal o ko jaaja amin mawɗo ha wiyere Ansarou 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 on kan kala ko ɓiɗɗo basambel kadi wona o yinnira biɗenoɗo rewɓe Burama Jammeh biirnoɗo Ansarou Foroya o eyo on kam mino siroɗa ansarouforoyaiɗɗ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 ɗ
koy adiya nana do inde vaira kuy ko inde ha inde ki ko vaira ko dumani ngo ha wore la be ngi ndiri yaade be ngi ndiri ko dum do bimaami ko haade ko mi siforno inde de ko mi nananno do hen inde ben to hede amen to ko den keyro ko dadina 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 ko ngi no mawdo yirno do dadina sare wiere kampare o mawdo bi nanno on dadina wiere ay ha e yo inde de nandi inde bu ni nandi ha i wodo wiere ma yelden mi anda on sira yelden do manti be fo inde fu no inde no inde sega en biu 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 non ti inde de pigi nandi inde be campina di ah do to bande ko non tigi e yorende mantinia e fadul ha bitano den cerno umaru seda e wodarin ko mo mafani en de sifano en hasilon e de rusudu lamordu ha hoko hen hono bedo lamino be jeraro be bo wi lamino e sankolla ha e dandere han yahonde hono be lamorno ba fuddi dum sifade non tigi non tigi yo cheno marbande ado donna Samba wude, Demba wude, Brahma wude,
be kanyem giuduno nokku gonduno nokku goro wala gonduno nokku goro donga ngara ni gelan mmm mo fetuno ne ngara no arambo mmm wodo yar ko linke bembe panambo helenke bembe awa brand brand jangme mmm on are bembe mmm Niyo ngayon ko kanyang wala. Eyo. Ko kaya nalang. Mm-hmm. Ngayon ngayon ngayon. Ha. Diyan na ko rin. Mm-hmm. Ngayon ko kanyang wala ko para pangyayon sa ngayon. Ha. Ngayon ko kanyang wala. Eh. Awa ko ngayon. Ngayon ngayon si Don. Mm-hmm. Ngayon ko kanyang wala si Njama. Eh. Ano ko kanyang wala? Ano ko ngayon? E anwa en sifanade ombo sinci kanyamina sangari sangari ha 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 na dula goro be gonno ha eyo aba koni Ah, panambo helenke bembe dum wona tundu woru. Wala ko tundu wala hita ko tundu woru na tundu woru sa bopi pa nda sa kula wali. Ah, okay. Ko wana rambi tajo ndino. Mm. Bima ni ni. Yo. Ai ni ore ore ke tiwe pa panambo di jari helenke bembe. E na tulo ra ma no ke da ganja mar di ke ka nyamina. Mm. Ah, no ma te ka ha. Mm. Kon. Yo. Han panambo bi ko e battino sare lamunde wala ko kanyo wonno sare lamunde panambo don de na kule don hmm panambo patte ko fude dire da wan paroi yo a ko chae bare chae de tenche hmm de bal dia bi ma panambo e bawa no ti de ko ire e jambu en Fanka sankolla. Fanka sankolla. Yo awa a memi do dulara o. Yi dobe en bobbe yaade raw. Ko so mi yejirani han fanka imin jogi tarika mudum seda fi Musa Molo. Koni. Yi hoko ganduda he mudum seda. Ko bawra en sifanaade ha kedi be be keba ko nani hen. Tarika ijuri kanyon demba onoma Musa Molo mhm ko bamon futuna fi fula do enda gine bisa kunire Musa Molo kan ko yire da Musa Molo kan futuna fi fula do eh kono lando e do ndor lambe mhm lando kema najo mhm lando chido rego lando be chuttu babe Gerdi habi fayda ke puti noma mora nade. Ah, kai. Kau Musa Molo. Alf. Kau Musa Molo. Adani. Ha. Awa fula dudon de ngakuni don. Gabu. Bazara. Arjeba. Rudi kanadu. Ha, joladu. Mako Musa Molo
kono ko musa mol wari di bi ko kay woni hore nga o kay woni lambe lambe eh awa don eh iyo dembo hono ma to mo ya yamo yiti do fanga tankula fanga tankula ko no wiwa ni ko don bo wano do dende non tigi ha jodo de makko le duba bege duba bege ko don yamba di nane ko yamba ta ko kono be tari ta be fayda be putti mo rana de musa mola ke ko mo wonno neddo kabare do me bitti do reedo ha neddo mo gandu a kayen tigi to be be ko andude o ko be bay wadde ha o ko be bay wadde he makko re be putti mo rana ha be puri ha be fu ngi tambo e lamo raybe pawji ndem bonde on tuman be cho a be cho imbuku imbuku ha ngandi do e madan dango Kanado ko tuba bebe choki odo mbuku ko be badi on tuman lapol be jehi be kippo yi Musa Molo ton to fanka be kippo yi moro fanka ha umari ye tingi se tembo di mi we sendi no e ten day base ne jelu ha mi winda umari ye mi jerari ke pandi jerari jeho umari ye se tembo no kado mwuga ah se tembo Setembro de 1880 Ha, mabbe guluje nayo he jelen maizomen. Guluje fulbe. Etebe kauri. Kambi fulbe etebe kauri. Oni guluje nayo eteme etaro. Ei. Oni kala etembre nogai. Batare tuba bebe. Bunbe hako ni tuba bebe. Etebe fulbe bija homebe. Ha. Men ko tembre nogai. Tembre nogai tuba kope. Tuba mbeto erbe tuba bebe. Okay. Ah, jadi gidi je kini kombinasi gidi je. Jadi
jonte ha majjidi oyi ala ko dal e ci poranga fanka non tigi wani holo mhm ko ni to ha ni sa malo mhm dai wa ko puti mon ton ka e kon fanka dum je jama yonte mhm ba wa ko puti mon ton mhm sebe lo fojiri bo do ko ngal Taimbo wakino Taimbo mokani, taimbo wako kitu puchi mudungu Ha ha, taimbo wako dumbo Mbo imi ni kuingal hambo wako fedel o feduri Fedi Kajimbo Ha Awa yobe ngiyo musa mwala tawaka hae pangkade Ha Ta Dole nguilima Hei Ta dole nguilima Mbo wako jisa babu jididi wati musa mwala Mbo Njitimbo elamu fuladu Non tige Awa ton tini Mm-hmm Musa molo mo lumbi gulungwe Mm-hmm Mo yayi Mo hanyo ilo kata nangis Ha Ta kudu ni mo ilima kreda o kabe tangino Sanda sangkula kikitino mo enamu tulatu Mm-hmm Mo yayi mo yayi kata nangis Mm-hmm Ton talata mo Mwangawo ni lilamto Mwangawo ni lilamto ka Gawo ni hale Ya Kodoli mwilima Franserike Mhmm Ta Mwene chikino senegalne Mhmm Ta kumbo wawana wende kumbo wendoro Ero gine bisawa Mhmm Ta Gambia kala Ha Ingleni Ha Mhm. Okaranu ha bindu do len deftere do Ah, konon untuk menghubungkan ini, Ra? Ah, konon, kom, tuju, nanti, dah, dia, boleh, kira, jalo. Hei. Kira, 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 jom, mau, rumah. Mm-hmm. Bindu, dan, turun, ini, kultur, karib, mendi. Karib? Bawari, jom, adoran, kira, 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 O colonialismo português em África. Ei. Há uma tradição de resistência na Guiné-Bissau. Ah, ok. 1879 e 1859. Não tem. Quando ali, Sablavo, Nene e Eure,
ceerno Oumaro min gassanamma an kala on tuman ha bawa waynade yimɓe ɓe jottina yettandu maɗa ndu he dow musidal ngal walla he dow yimɓe moɗon nder oɗo groupe moɗon walla nduɗo nguɗo goomu suudu lamordu sankollandu ha jettana en ɓe hen seeɗa e diɓɓe kala koni kanjum biɗa ko min ragal am no hanno kalir mini eyiɓoro mi yettimo boy mbiɗa sohli nambom alando siko jantumbo woni awa jarama boy awa bisimilla maɗa aɗa wawi jippinde salminano maɗa ndu ha min mbawa uddude oro jamin bigon koroji ɗi eyi yimɓe ɓuran mi nande nden nden tartunaɗu sankolla samba wude bran wude demba wude mi isra e koro am no mbinomami no fuɗɗirmi haala tani ha hadde han saɗo balɗe ara min jaaro oya far mara hajo far mara ha to Dakar hajo wuɗero koyga nam daadi balɗe eyi daadi hajo yokande eyi non tigi yaba balɗe yaba jumane ha bobo juɗɗu bobo ansaru mawɗo eyi ɓeɗo fof inin keɗi balɗe kaye hawa buula eyi hawa buula balɗe ɓe tim tagimen e yeru koroji e eyo ruto e domiraɓe eyi nam ogoro to komo député koro kañami nambo woni eyi rahmatullahi teddi nam on penniyam ya haro fatu yuyu nam yaro rubiyaro balɗe nam yaro anta komma eyi to koldambo woni non tigi mi rutto mi salminam Boubacar nam Boubacar balɗe me mbiyam Bouttay ay mo jooɗi o Angola joni toro worɓe ɓe kala mi yetta docteur Doumane balɗe nam on Doumane mbiyam o Doumane legge ɓemɓe Doumane kañamina Doumane sankolla eyi o makko won bisaw on to bisaw eyi docteur Toumane eyi aminara balɗe aminara ɓe mbiya aminara ane non tigi aminara panammo aminara kañamina aminara sankolla eyo aɓeɗumen hooɗi kala oya dina balɗe kaye ɓeɓeɓeɓe gananam yiɗeni ndeɓa e nder dentangal non tigi awa mi wara nodde de tio ha ɗo ɗo a wara a andu ha ɓen jaforo ya ko ɓen ɓurɗa miijade eyi ko ɗum ɓe mbirayo he dental limtude nde adda juumre a juumoya jolɗe goo han joni noon tigi ɓeɓe ginnaka ɗo ɓeɓe ginnaka ɗo ɓe no ɓen gandu ko kañƴen gidorɗa eyo eyo badiraɓe ɓe mi yaha kadi boiro kadi boiro on ko hajje wude woni neɗa muɗum non tigi ha kay woni jaarege am to Dakar de eyi mi yeɗitamo non tigi yeɗita oya bamba binte eyi mi yeɗita kala hammadou boiro non tigi hamma kadi boiro ha e tedde kan tigi koɓe ɓiɓɓe hajjo wude eyi awa kaye no mbi Oumar Idrissa ha Oumar Idrissa on minen gondiga oɗo wattu yo ɓe tiru ko baɗiraɓe a noon tigi ha hamma boiro mi anda ko kongo woni o wattu ɓendiraɓe mi yaaro jeenaɓu jirgui mi nana komo leggago kono jeenaɓu jirgui yo kañ
Ajarama do ha en dewo garo do si Allah lamdo o jabi ajarama buyi ajarama no feewi awa awa gonan jab yo musibe tedube ko ni ko gandel no gandel do ni ko odo woni Umaru Bande ko makko sifantono en ni do hoko woni hasilon e der ndu suudu sanko la lamurdu makko sifantono en ni hen hambo sedana en haso piji goddi burdi en gandando he mudum hambo andina en hoko wonno he der ndu do suudu lamurdu on jaram musibe tedube yo binta bande yewrende weli de fori mino damiri run ho wolde yimbe meden be be keba hasilon ko weltini dumen he odo odo ayawo bi redo lamten tv ko ayawo fulado enen han kala cogludo hen piji wallahi no wamen contacta wanda no yido he amen si Allahu lamdo o jabi a heba don to man ko naftara ii ha bawen timminde yewrere meden de ii hoko jogida ko tofoda dental modongal fi beydude jokkere en dande hoko bawraabe torade he mudo do dental ngal ko mi war torade ha joni yimbe be nata e dental he ha men bura hoccondirde eyi men bura hoccondir men koccondiri eyi min musida naam min gona endam goram bey min jurumondira ha ko non dentanga alamin gangal Allah ko non wonere non tigi kala keddo goro kebi goddum ha ey onon pi on jingat minen pi jing men jinga non tigi kebi min jurumondira ha min ballondira min du ondira ey buyino wona sey ay e kongol ko biida do ko du ondiran gongol dum ko buymo sabuna ko du antoda hore ma ka maada ranko he ko goddo du anto mako ko goddo du anto mako bursa ma yawde jabanaade idi ko du antuna ho du antoda hore mako bay ko be biira ko andasi an wofira Allah demgal madangal i wodi goddo bawo do ma du'anaade tawa wofara kan Allah on du'a mum o ido yaabe jabaade idi ko anto fudani Allah ko ko dum wadi e du'anagol du'ondirangongol dum ina moddi he meden buy wona seeda musibe teddube dum ina moddi he meden buy no en kebbin du'ondirangol no en kebbin du'ondirangol binta kontin don kam ko non wayde ngada laminen men du ondirana boy wona seeda goro ran hebi goddum ko minen bibbi toro ta on jingi ko munda gawino he haale ko en gonta lati ko nyero ha non ko ki duriyo ko ki muta mahanna do dum Musa ndude e yo jon don ko bodondirdo yo ko bodondirdo kono taw berde de inin dula goro wanda e kawri inin goni hunde worere ha wallahi endam dam ko beydoro dum don ko wadi dum biu sabo Allah sabo jerno Ablaye Mbala ko ngal dental ko non tigi ay dental ngal dila udira ha majjindirnoɓe koccirir koccondir majjondirnoɓe koccondiri musidal ngal min ɓuuri musidde noon tigi ha woɓɓeɓe gandondirano gandondiri alhamdulillahi ɗon kam minen jetti Allah ha ko ɗum noon addi dental ngal kam han minen kam alhamdulillahi
min bawra wiide min musidi wonaga Europa wona ton tigi Afrika ha dum non nan do yo nan ra do bittere yo onon jinga min jinga min bandira ha min bandira duaji min bandira kala ko woni ha min bandira yettere Allah non tigi ha don kam ko dum wadde den tangali moddi moddi non be yimbe be buranatude ha kala gandando nata ay a travers de dentanga addoy kala o idea o idea hang ha mo mbadara do bigol ham baggol e historia amen o ha wona he redi social be pamano be ganda no wonno no goddum ni an onon jogi badiraabe wala taniraako be non han onon jogi bibbe amen be gandano ko hansinati be ji historia amin o ha men gandi wolde mayo ha babaji be bi aminen babaji amin di ko iudi iudi laamu ha ko iudi laamu ko be real kono non be ganda historia o ha be ganda honi woni honi be bara fuddorde honi be gabbor sa kono non si be ji o di video ji ha be putta bayido han ha redi social han kalan historia ko pa lan andude ana tira YouTube ayya ayya dum awa ko dum non ay gal dental gal cerna bla udiri e ko gal addo han idee ya o wono min kala minati he dental he mi jogoy o idee ya non dum ni no wade he redi social ha yi aduna o piya non tigi a bibbe babbe ispalia he aduna hebe e familia ameriyal e mabbe kala si benati wono be pala andude ganda si nati ji video am biya e yo on sam on tigi jodo he do non tigi non he do story amen o awa dum non ko muito importante ko hunde moddere kaadi mum ala ha mino non mino nin wadi spera kalanji oido ha yi am welto ha ha bay ala ko buri welde tuma yo jiida lasidima e iudima ha ini sife ha fi mudum ha taw ko dow teddungal dow teddungal e kala wonno wonno no goddum ni han ko bamtare wonanima ha an on tan dum don tan to ko gandu neddo kendejo han dum tan yonama ha dum tan yonama exactamente dan dum tan yonama wi e hatta mi weltima bay wonno ni goddum an da ko gororan andi han an ado andi dum tan ko goddo anda awa dum kala ko ko ganduda goddo anda be ya hara dum tinta oni mi wara wiide ha sakara sakura yo sakura ha bay ko andi ran a mujori dum ha sakara ko an on kam ko ho a feñi ni dum han on tuma kala ji oido tina yari dum do dum be do be ko ni eyo be do ko ni yali yali dum do ko ni woniri eyo on smartin dum anta watta inini sangi hana dum ni ala non tigi awa do yumantin honi wiire o o historia do mo badelen do ko hunde non tigi ha hunde moddina non tangini min wadi espera kala nanoido kala jidoido kan kala si Allah jabi si Allah jabi ha welto ha andale wonde mayo e ko hunde molanaande ko hunde moddinde hunde jahunde ya hunde ni layanni layde non de ko layanni layde si Allah la bay min no damini do nyande wo nyande on beydat hoccude goddum ko suudino wittongo cerno ablaa beydarani waddego e musibe modon heddibe hono taniraabe ko battani ko dum haasilon beroyi bura on ni haasilon ha famnude ha hono hen e odo si modon walla ndudo suudu lamur sankolla hono wonir hono wonir bayde wonno non tigede wonno raw heddi wodi yimbe gandube ko buri dugo ko ko be do be tifila do be ha kono tay na kanta ya ha dum woni be mi sifi do be be en kala en gandi historia o ha no na do ni fuddi gila ro Umar Balde ye ha ro cerno Abulai ha ro Jibi he do Abubakar Balde be ja no wobbe wobbe kala ha silo ha wobbe wobbe kala ha jo ni gandi yo awa dum don non hunde de si do o do en kala wonno ni goddo ma ana no yibe a bura ya fande kala mino damini kala debbo goro he dental modon he no wa yombo
mo fama dum boy hono mo wi ere ko Francisca Hulema to bande mo jangini kam iskola e stentai nove mo jangini kam iskola makono e cerno am hetari ka fi leydi Guinea Bissau mi ere professor di storia ok mo wonno professor di storia storia acho que acho de me reconhecer pelo menos que a cara ainda já é madura não é e na idade naquela altura que a história era a minha professora em 79 era uma cara de uma pessoa de idade menor mas agora Francisca Valdez é a Francisca Olema de Valdez espero que me reconheça que... sou mamã do Candê colega do Vossorio de Alô Marco Francisca com Marco Caio Umaru Caio Guio de Nenegoro Marco Francisca Caio Umaru Carlo Lanido história jude e nombre nabran en dum do ro yeso amen ha baben tajje ko hasilon he ko darani amen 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 ya baben o binta bande hasilon no bima ne pour debbo beso o e ko an woni gida do noddede kilima hedigima e o do ayawo bi reddo lamde tv e fi jipinde do ko ngudi modum e mi no damini hasilon en keba rewbe hewbe ko buri ni o do woni go kono en garsani mi na andi mi no damini en keba rewbe bawo be ngarande kala tawa ko pirsugol dum do dum no kabaruji goddi njubudi wonde wawo en addude do tawa ko heddow kala rewbe fo onon gadde rewbe fulbe no poli weydude fulbe jogi besago fulbe jogi gande fulbe jogi jawdele fulbe jogi piwo ko dum Allah okki en wallahi wallahi eyo musibata do on jarama ha en dewo garodo si Allahu lamdo jabe kono ni la musidam wora yejjidat ha silo nyojjude do do ngela kollel biimaami bindiroda tawa kala leppi di men badoyi inin anu heba dum si Allahu lamdo jabe ne men jartiniri lefol anu heba ngol anu hendongol dum non no kendorta di do di ko ma ha silon han bindiroda ko ko portugais wira ko subscriber wala sona dum english wira subscribe ko dum batta bindiroda don on tumande baawa hendade so tawde non kala fa faala jokkondirde amen han banga o email dum woni o email biyo do demba chilal 1yahoo.com so a windi do a neldi kabaruji ko jogida ko paleda yencinde insha Allah ma men tontoma sabana gomu amen dum inin don menen gondi do he kurel dum woni Abdul Karim Seydi e minen jogi do Usman Diakou Dambalo en minen jogi Bousseriou Bande en minen jogi Cherno Habib Seydi en minen jogi Cherno Saidou Diawo en he wobbe be ganduda men battidi hen e mo'en hono Souleymane Kande en be do fof ko bawo be en walirade e kala ko ari he der o do ayawo bi reddo Lamten TV tawa en baawi dum yeccibe insha Allah awa ha en de wogaro do musibe tedube e kete gola jimon gol bitta subani en ha joni an ci fi ndudo su lamu ko tan ko ndiyam ko ndiyam ko ndiyam ko ndiyam ko ndiyam ko Mata, emata.
jam jam aduna ya jawdi di daina yamma aduna ano sikara hoko antan aduna de urde di daina yamma aduna ana wopara muse dalma aduna kala keplori sansa jiku aduna de urde di sati peche aduna ano imbina balbe mada aduna ano sikara hoko antan aduna.